بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن جتي الله سبحانه وتعالى تود إن جولي النبي صلى الله عليه وسلم caggal ɗum ustade en gaɗi ɗo wajuji kewɗi banggal hono e dewe Allah en kaali e mum ko heewi fa en jottiki banggal laaɓal en kaali e mum yoga nden no hande heɗum woni ko gaddanɗa en e banggal laaɓal ngal ko kalten e dow muɗum inchallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الفا هم تشغل يتولي الله سبحانه وتعالى يا الفا غورو يجول النبي صلى الله عليه وسلم en calmini kala sakiraaɓe ƴeewoɓe en jooni fof aya caggal ɗum hono ko jaati e muɗum hannde darsu mo puɗɗuɗen ñanden kabaru salligi en kaali banggal hono ibadat dewe Allah ɗe aya en jottike fa hono salligi on ko jottiɗen eɗen kaalano haala laaɓal eno salligi o en kaali hono ko wajimbinta salligi e ko sellinta salligi e ko tawete ana wajimbina ana sellina ɗum ɗo fof en kaali ñande eyi on kolliti baggal dina alislamaku ana himmiri sanne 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 e laaɓal eyi ɗum saabi ana jeeya e ayaji jippiɗe hono arande e dow annabijo sallllahu alayhi wa sallam ayaji laaɓal ana woodi hen ya ayyuhal muddassir qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir wa siyabaka fa tahir ay oɗo aya o haali haala laaɓal ɗo yi wa siyabaka fa tahir ɗo ayo siyabu o manama laɓɓina kandugal maɗa o siyabu ana warda sangaji hono saya ka ɓorniɗa ka kadude ko ɓornoɗen ko ay honno ndu ana warda ɓernde ɓi adama ɗum ɗum ɗo a wiya siyabu honno Imrul Qays haaldi ni nen no hannde ko jaaten e dow muɗum honno mbiruɗen ni salligi on ko jokkuɗen e gaɗi hen darsu goto nen e ley banggal lugha arabia so wiyama alwuduu wiyama ko itta e banggal wadaa ay alwuduu o ko nanga e banggal wadaa ko woni ko hunde ngarɗude hono seynide ayo salligi o ɗum jappama alislami en ɓe nanga salligi tawi daiman ne jiiɗa fu jeese ɗe ana laaɓi juuɗe ɗe tawi ana laaɓi honnoon tawi banggal koyɗe ɗe ana laaɓi ko tawete jonka hono kenuli ana piya kañum e nangue fiyata fof tawi ana laaɓi ɓi adama eyi ɗo darnoɗen ñande eɗe salligi o banggal hono ɓuure salligi hono ɓural ko woodi e salligi woni ko kalanɗe ñanden nen no yama salligi kañum yo sharɗi banggal julde noon ay allahu subhanahu wa ta'ala o haali ele qur'ana ayaji kewɗe banggal laaɓal inna allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirin omo yiɗi tuuboɓe honno ndu omo yiɗi laɓɓintoɓe nen annabijo alayhi salatu wassalam kanko ɗum o haali e ley hadisa makko o wi hono julde maɗa nde Allah nangatande so tawi jomum o nanga e salligi la yaqbalu llahu salata ahadikum idha ahadasa hatta yatawadda eyi so tawi jomum o hadasun ko woodi e muɗum o wala e salligi nenno so o juuli oɗo alhaali fof Allah jaɓantamo julde ko juuli ko sona tawi omo laaɓi aya so wi en ƴeewi banggal salligi so wiyan banggal salligi
to hono kamɓe janngoɓe fiqi banggal fiqi hinkoɓe ɓe mbi ana jeeya e banggal taarifu muɗum attabu lillahi azza wa jalla bi gasli aadai mahsusa ala sifatin mahsusa yo so wiyama salligi fo ɗum rew hono wiyete maɗama hono rewrude Allah e lodde e yoga e terɗe muɗum ayo terɗe kertaɗe ɗe lootire ɗo e sifa kertaɗo ayo e ley terɗe maɗa e yogaji ɗe ɗi won lotteɗe ɓama anniya a lootoɗe fa ndewra ɗum Allah aya nenno Ousmane bun Affan wiyama kanko o filliki iwde annabi sallallahu alayhi wa sallam o wima min muslimin tahduruhu salatun fa yuhsinu wudu'aha wa khushu'aha wa ruku'aha illa kaffarat ma baynaha wa bayna al-ukhra ma lam ta'ti kabira o wi so tawi a nangi salligi o fa woodi caggal muɗum a juuɗi masalan sallifana e ley hakkude sallifana e lasara so tawi a waɗi hen boofi hakkude ma an e allahu tabaraka wa taala o wi Allah ana yaafe ko saabide kammari a nangi salligi o fa wooɗi a nangi honno hani nangirede ni caggal majjo a juuli honno hani jullede ni o wi Anas bun Malik kanko ɗum o haali oɗo nokku o wi da'a rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi wadu'i o wi annabijo alayhi salatu wassalam ñande wotere o wi o waddane ndiyam o waddana ndiyam ɗan fa gasala wajhahu marratan wa yadayhi marratan wa rijlayhi marra wa qala hadha wudu'un la yaqbalu llahu azza wa jalla as-salata illa bihi aye o waddana ndiyam ɗan kanko annabijo o nangi salli ka fu lawol gotol gotol cilol gotol gotol woni ko o looti ayo jonka ƴiwde juɗɗe yaade fa koyɗe fu marra marra cilol gotol go woytu caggal o nangi salligi o tiliki o wi oɗo salligi Allah nangata julde so tawi jomum o nangira e hono ni ayo so tawi honno o nangiri joni so tawi jomum o nangira e noon fu o wi jomum Allah jaɓanta ɗum so tawi yeehi juula yi Allah nangata julde nde ka cilol gotol gotol ɗum ko waɗi o wi summa da'a bi wadu'in fatawadda marratayn wa qala hadha wudu'un man tawadda'a biha da'afa lahu am du'ifa lahu al ajru marratayn nenno o nangi salli kasen o waɗi laabi ɗiɗɗiɗi caggal o nangi salligi laabi ɗiɗi o tiliki o wi oɗo ɗum noone salligi goɗɗo kasi kala neɗɗo fu nangirɗum e salligi fu o wi o sowente baraji makko laabi ɗiɗi ko saabide kammere o waɗi laabi ɗiɗɗiɗi ay honno caggal mum o haali nokku goɗɗo o wi summa da'a bi wadu'in fatawadda a salasan nenno o wi caggal mum ñande wadde kesen kanko annabijo o nangi salligi o waɗi laabi tattati caggal o laabi tattati ɗi o tilike o wi haza wudu'u nabiyikum oɗo salligi o woni salligi annabajo moɗon sallallahu alayhi wa sallam wa wudu o woni salligi annabiyina annabaɓe qablahu yeeso makko naɗu o wi haza wudu'i wa wudu'ul anbiya'i qabli o wi ɗum woni salligi amin annabijo o kañum e hono annabaɓe hono adiɓe kamɓe fof ni woni minen salligi amin neno ko pameten hen salligi o so a nangi lawol gotol gotol a heeɓi salligi o nde ɗum ɗo ñeki fuu manama heeɓa e salligi ayo so a waɗi laabi ɗiɗɗi ɗi salligi o hiɓɓi fa baraji o manama ɓeyde sowama so tawi a waɗi salli a looti laabi tattati fuu nenno a heeɓi salligi annabi sallllahu alayhi wa sallam kañum e salligi annabaɓe woɓɓe kasen hono ardiɓe moɓe hono kalɗe ñande ni banggal hono laaɓal ɓe mbi wala ko saabi so neɗɗo loota laabi ɗiɗɗi ɗina tattati fuu ko saabi fuu hono tuuɗi ko woni e mum ko fa iwa tawi yeeso ngol laaɓa tal tawi tuuɗi wondi kasen heddaki hen honno ɗum banggal juɗɗe laaɓa tal aye honno so a wuƴƴiki wuƴƴoɗa fa wooɗa Allah andi so yi masala so tawi jomum o ñaamiɗo hono tewƴen e ko nandi mana hono tamoroji en fati heddo e ley huno ko muɗum ñiiƴe muɗum ɗi so heddiki toon fof ana wadda ñaw nen ɗum saabi salligi o honno kalɗen joni nen no gaɗa laabi tattati ɗum ko ɓuuri moƴƴude ɗum jonka heeɓi salligi annabijo sallllahu alayhi wa sallam kañum e salligi hono annabaɓe eɓɓiɓe fam sanne ustade no mbiruɗa no kollirɗa ni saabi aɗa andi fey yimɓe woɓɓe ɓe gana alsalama en
wakkati fuu so immike ana loota jeese muɗum en sanne nden noon ana holla tan hono moƴƴere woni ko jomiraɗo geɗu woni ko jomiraɗo waɗani alsalama en ɓe sanne nden noon geɗu ɗum mo kemrata ɗum moƴƴere kemran ɗum aduna mu en kemra ɗum lahara sanne nden no wona haala wakkati julde warde fuu wadde noon en so laɓɓino nokku o nden no alsalami du fuu mo jiiɗa a tawan yeeso mum e yeeso neɗɗo goɗɗo mo wona alsalami on nanda nden no ana holla hono ko watte ko eɗum jogii nafa mawɗo ko ɗum yettinta e terɗe alsalami sanne ɗum woni salligo ana jogii nafa ko yettinta terɗe alsalami o laaɓal won toon goɗɗum kasim won toon ko sornoto e ley terɗe ɗe sanne ko sabi neɗɗo jaade fey so jomum gattinkiniɗo banggal alsalamako a tawan hono yeeso mum ngo e yeeso alsalami en ɓe walda sanne nden ɗum fuu ana holla geɗu noon ko Allah hokki alsalami en sanne ay geɗu du no a heɓata du laawol ɗo jaltirɗa ko ɓuri ɗo jomiraɗo wi yaltireɗo wona fof ko gatta so laɓɓine ko foti no jomiraɗo wi laɓɓinireni nde gortirɗa noon fof a laaɓata nden no ɗum ɗo yo nema mawɗo noon wonande alsalami en ɓe na nden no caggal ɗum hono banggal salligi o so en ƴeewi kiite salligi e banggal diina alislama ko fof salligi o wi fardun lissalati naflan kana aw fardan aw salatan dhata ruku'in wa sujudin aw ghayriha ka salati li janaza wa sajdati ash-shukr wa tilawa ayo nenno salligi o so en ƴeewi hono kiite makko e diina alislama ko fof salligi ana wajibi so tawi jomum o jiɗɗo fa juula e julde ne so wi julde farilla na so wiinde naafila fof ana wajibi e jomum o nanga salligi so tawi omo selli ndiyam ana woodi julde nde so tawi ene jogii ruku o kañum e sujuudu na so tawi nde wala jonka ruku kañum e sujuudu na ɗo sujuudu ɓolo tan mo ruku wala e muɗum mo darde wala e muɗum o waɗi misalu muɗum hono jonka hono julde janaza julde janaza koppi wala hen honno ɗo sujuudu wala hen ka fof hatta kañum e hono juule goɗɗe kasen ɗi fof gooto farillaji ɗi kañum e naafilaji ɗi fof gooto mo wajibi sa yiiɗi fa gaɗaɗi fof wajibi sona nanga salligi aya honnoon kañum e juulde wonde kasen nde wala hono ruku'u nde sujuudu tan woodi e muɗum ɗon ko wiyete banggal sujuudu shukuri aya fe so tawi e banggal madhab mali ko en jiyata ɗum sanne ɗum ɗo ɗum ana woodi so tawi joni ka a seyke sanne sanne fof hono tugga tiine ma e leydi cujiɗa jettira allahu subhanahu wa taala sujuudu jonka masahibuji ana cirti hen en jiyata ɗum e ley madhab meɗen o sanne ka ana woodi ayo so tawi womo jiiɗa ana waɗa noon fof fati jankira ko saabi ɗum woodi e ley banggal hono diina ka a seyke sanne sanne ay yogaɓe so ceyike gaɗa baggi gaɗa cireli ko nandi e muɗum ayo honnoon woɓɓe kasi gaɗa invité e ko nandi e muɗum dañan ko waɗi hono ko hollata jomum o seyike ayo honno so tawi a seyike a e hoorema a tuggi tuye ma e leydi a yetti Allah a barkini Allah a barkiniri momo jonka sujuudu ndu fof ɗum ɗo ɗo ana limde e banggal juule ka hono ruku wala e aya fe so tawi ɗum gatta fof tawi sallike ana woodi e maɗa ayo honnoon tawi e tilawa so tawi jomum ana janga nokkuji ana woodi hen ele bangal mazhab maliki o nokkuji sappo e go'o woni ko woodi ko hani sujudenede ay ɗeɗon nokkuji so a yettiki ɗe cujiɗa sujudu ndu nde cujdata nde sona tawi a won e salliki ana jogui sharɗiji hono sujudu tilawa o ana jogui sharɗiji ayo mo jiɗɗen jaati finnide oɗon nokku hono tawi mustaqbilal qiblati tawi aɗa fewti fulnaki aɗa yeesoyama yimɓe gara janggen qur'an ngaren janggen qur'ana a tawan jonka hono deftere fecce hakkude modi baɓe yogaɓe aɗa so tawi ana janga so jottiki sujudu fof ɗo ɓe pewtiri fof to ɓe cuydirta aya nenno jomum o so tawi ana yiiye en joni fof o fama oɗo sharɗi ana woodi e ley sharɗiji so tawi a ciiɗo fof banggal sujudu tilawa so tawi an tan goto jangata qur'ana o na so tawi wonɓe gonduɗa fof o wakkatu o tawi hono wakkatu naafila dagui e muɗum so tawi a yettike nokku o fof so aɗa sujida fof tawi a woni e salligue tawi aɗa fewti fulnangue to aya wona hono a yettiki sujudu qur'an tan a sujudi ni wona ni en tan sona tawi aɗa jogui salligi a woni e salligi hono tawi a fewti fulnangue eyi tawi du yogaɓe joni a yiyan jande ana waɗa nokku dañ cujidinɗo tan woɓɓe fof cujida
jaati tawi kettina ko jomum en jangata ko anda ɗo jomum jangata ay ɗum ɗon a jeeya charɗiji muɗum hono neɗɗo sujiɗi kanko janngo o so sujiɗi ko andu cujiɗa sona tawi aɗa hettindi ko o jangata ko aɗa heeɓa e majjum banggal waaju naadu aɗa janga e makko banggal tajwidi ndi o jangata ndi ndi jiɗɗa famde aya ɗum ɗo so o sujiɗi fo a sujiɗa ka ni en tan a yi o sujiɗi tan a sujiɗi fo manama a sujiɗi tawi a hiɓɓina e charɗiji ɗi a wala hen aya honnoon kañum e banggal ɗawaf nene joni so tawi jomum ana hettini jangde ana wela ɗum ana hettini ko jomum janggal ko so sujuɗi ɗum aɗa wawa sujudundena a wawa hoɗum jomum hettidude banggal ibada na dewal Allah na jonka jande ɗe ana wela mum ko hettini jande ɗe ay ɗon ko mbimi jande ɗe welgol ɓolgol tan ay welgol ɓolgol ngol aya ngol mbiya e sarɗiji sarɗiji ɗi jiimi ɗi de tawi jomum o jangowo e makko kanko ayo banggal ana wajitoro jande ɗe naadu hono o jango banggal makharijil huruf e leyno on jangirta jono jomum ana weli dani tan aɗa hettini aya o mbiya e sarɗiji aya caggal muɗum o wi ɗawaf e wangade suudu kaaba ɗum ɗo ɗo ana jeeya e ko tawete so wi a gaɗowo fo wajibi nanga salligi honno so wi a memowo qur'an ayo honno Allah haaldi o wi la yamassuhu illa al mutahharun ayo nenno e ley defte meɗen ɗe eɗen newnana toon tawe to so tawi jomum o muallimu kañum e mutaallim daiman nde jiiɗa ko jomum ana soccodiri e qur'an o oɗo ana newnana ayo tawi ana wawi memde qur'an o tawi wala e salligi ayo ko saabide kammari omo soccodiri e muɗum daiman oɗo ana newnana on nokku sabi eɗen jogui tampere wiide wakkati fof sona tawi jomum on naga salligi nenno ele honno kalɗen joni banggal kiite salligi ele honno kalɗen ni yo farilla ele diina alislamaku so tawi jonka ɗiɗo gotel mum aniɗa fa ngaɗa ayo so wiyama farilla ni hono ko wajibi e goto fo e meɗen tawi e goɗɗo kasi wawa heƴide ɗum wiyete farilla so aduna o fof nanggui salli so wi a nanga e salligi heƴatama ay jonka farillaji an jogui farilla ko wiyete fardu ayni e fardu kifaya ayo fardu ayni ɗum jonka homo fof kañum waɗanta hoore mum so aduna o fof waɗi ko tilsima so aduna o fof waɗi sa waɗa e wala ko nafata so aduna o fof nanggui salli sa nanga e wala ko nafamma na so aduna o fof juuli sa juula e wala ko nafamma ka fardu goɗɗo kasi anda woodi ɗum farilla goɗɗo kasi o wiyete fardu kifaya ayo ko ɓuuri hewde fof no ɓe gaɗirta de banggal misal hono jonka hono julde mayɗo en lotudimo landindimo o aya ɗum ɗo so yoga e yimɓe waɗi ana heeya woɓɓe kasen ɓe kañum banggal jihadi en ayo noddinago yo sunna kifaya ayo fardu ayni e fardu kifaya e sunna ayni e sunna kifaya banggal noddingol kañum e darnugol ɗum ɗo yo sunna kifaya noon so goɗɗo waɗi ana heeƴa ka so en gari e julde nde fo wajibi hon fof sona juulano hoore muɗum nden e ley muɗum banggal hono salligi an jogui farillaji ɗi honno wardate e defte meɗen ni yo jeɗɗi noon ɗum hoɗi hen anniyaji ayo ɓamde anniya mi garo fami nanga salligi ayo fe so tawi jomum o ñalli ana loota juuɗe mum kañum e koyɗe muɗum so tawi o anniyoraki ɗum o dewowo Allah fo ɗum laata ko salligi ɗum ɗo yo wajibi noon o anniyo o garo fa oɗo golle ko saabiɗe kammari Allah jaɓiɗi o dewro ɗum Allah to ayo ɗiɗaɓel muɗum lode yeeso muɗum ɗum ɗiɗaɓengi aya caggal mum tataɓel muɗum woni jonka lodde juuɗe muɗum ɗe fa yetto jonka ga ene ayo sogonaji ga faaɗi naata o nanno sogonaji ɗiɗi aya ɗum jonka on tataɓengel on koppi juuɗe ɗe a jaati aya nayaɓengel masude hoore muɗum aya caggal mum joyiɓengel lodde koyɗe muɗum ɗe aya jonka jeegoɓel dalko ko wiyete dalko ɗum woni yiggude ayo honno molɓaɓe kaldata ni tawi a ɓami jiyanɗan a watti e terɗe ɗe honno do a yiggiri ni jigga so tawi joni ka a yiggiri ni ene jiyamala hen ɗum latta ko dalko a heeɓa ay ko wiya ko honno so tawi a ɓami jiyanɗan a watti hen a fawa hen juɗɗe e jigga ɗum ɗo rufa joni a heeɓa ay ko wiyete dalko ayo caggal mum o wi alma walata jokkodirde ay ɗiɗo woni banggal hono farillaji ko tawete hono farillaji hono wiyete salliga no kalɗen ni honno o haalde yo man taraka fardan ata biha wa bima ba'dahu illam tajiffa al a'da so tawi ay pi farillade wotere e ley ko kalɗen joni ko
waajibi ngadda farillare nde jokkina hen ko hani jokkinede ko so tawi terɗe ma ɗe ɗe jooɗay misalu muɗum aɗa loota koyngal a yehi jonka a nangi salligi fa a looti koye a yettigi aɗo loota koye so micciɗa ka jaka a masali hoore nde waajibi a filloto masa hoore nde jokkina hen ko hani jokkude e hoore nde ko fa jottoɗa koye gaɗa tartibu koye jonka ni wonno gatta so tawi jonka terɗe jooray so tawi a tilaki e salligo ka fa in jeffa ata bihi wahdahu in kana nasiyan ayo so tawi joni ka ɓawi fa terɗe jooɗi a nangi salligi fa a tiliki nde wonde miccidiɗa an ka jaka jaka a masa e hoore naɗo a loota e junngo maɗa o wi on nokku tan woni ko lotta a yottaki hono ko pilliɗa salligi o foof ka so tawi jomum o muriɗo noon aɗa andi ana loote a salliki a lootay jomum a diwiɗo jomum o muriɗo noon ko yi aadal wudu a in kana mutaammidan salligo fof filloto wassalatu bi duni dhalika alfard batil ayo nenno so tawi jomum o juuli ɗum gotel e ko kalɗen ɗo joni ko mbiɗen farillaji ko so yoppi hen gotel e majji fof o anda julnide ɗe moƴƴani ayo nenno wala tabdulu bi tarki sunnatin wala wa amda ka so tawi o yoppi sunna e ley salliga makko o fof ɗum bonnata fe so tawi o muriɗo so yoppi sunna o ayo nena alfaham so wiyama farillaji salligi fof aya yidde famminde sakira e meɗen anni yaade lodde yeeso muɗum lodde juuɗe muɗum fayto soganayi ɗi e masude hoore muɗum e lodde koyɗe muɗum kañum e yiggude e heñade honno lahdari wirata ni kanko oɗo o wi almo walato jokkodirde mana muɗum so tawi a nangi salligo fa yo tigui jonka ɗo hoore ba nenno a yoppata salligo so yaha gaɗoya golleji maɗa fatirɗa e ɗin golleji ɗi caggal mum gara so kiɓɓintina ko heddi ko ayi a wattake noon jono so tawi gollewel pamarel ayo nanganno salliga e cukalel ana wullana andara fa boɓɓo e nokkuji ni ene gaykari ayo hono ni so tawi ɗum ko potɗa so gaɗɗa ɗum ɗo bonnata hono mo walata mbiyaɗo o ka fati zaman o juuta tawi hono ko a tacci salligi o a yeehi fa zaman o juutina honɗo lotuɗa honɗo sakitiɗo nde garta nde a tawi on nokku yoori an kase jonka a filloto salligi o na fam sanne ustad ndenno salligi sa banggal anniya o kañum woni hoore banggal farillaji sanne mais anniya o aɗa wawi ɓamde salligi goto ɓamira anniya a jurdo ɗum farillaji kewɗi e ko nandi e muɗum aɗa wawi wadde ɗum sanne nden caggal mum hono e no mbiruɗani banggal lotugol yeesogol e juuɗe ɗe e ɗum woni juuɗe ɗe hono lotugol juuɗe ɗe fa yettoyo koppi juuɗe o wona lotugol juuɗe puɗɗoɗe ngo wona ɗo ayi joka puɗɗoɗe yo sunna noon sunna e ɗi e gara e moƴƴi masude hoore nde du yo masude hoore nde naɓugol ngol tan ngol ɗum woni e ley farillaji no mbirɗa jokkodirgol e heñade o ɗum ka fof an dari darde hono manda goto eyi saabi keññiɗo e jokkodirɗo eyi ɗum ka fof alhaali goto no eyi vraiment ɗo ana famni sanne sanne ɗi woni hono farillaji salligi nden hon fof ana hani andude ɗi saabi a holli so neɗɗo yoppi farilla julde mum nde sellata so juuli fof julde mum nde sellata eyi nden no homo fof ana hani andude ɗi woni farillaji saabi yimɓe hewɓe ana nanga salligi cendata farilla salligi e sunna muɗum ay anda ko joppata so mbiya ɗum e farilla na ɗum e sunna anda ɗum ay nden no ɗum ɗo joni ana tampina banggal dewal Allah joomum saabi ana hani tawi anda ɗum nden woni foftere heɓata foftere ko waɗi e dewal Allah fof tan hakkille mum na waali vraiment ɗum ɗo yo hunde nafude sanne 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 jaati ko caggal ɗum ayo alpha homman no kalɗen ni fa joni wono ɗiɗo masalaji ɗi kalten ɗi wala ko saabi so puɗɗirɗe ɗe ele banggal darsuji meɗen sona kanji woni baɗɗiɗi yimɓe ɓe sanne sabi ñande fof en nangan salligi aɗa wawi yide neɗɗo on wawi nanga salligi ko foti duuɓi sappo duuɓi noogay ka so o landama woɗ woni farilla hen kañum sunna hen kañum mustahabu hen o sennata wawa sennude ay nen no yimɓe no tawitorɗen no sakitiri banggal moori baɓe ɓe jeehi ɓe gadda yeehi banggal jantaji goɗɗi kasi qissaji ɓe alhaali goɗɗi kasi ɓe joppi hono ko waɗɗi jama o
tawi ɗum ne ɗum woni hono farilla o bon so ani so tinnama e ɗum du yimɓe mbawan hulde Allah tawe haqqillaji ɗi tampani sanne sabi de neɗɗo mo goɗɗinɗa wonɓe jiimi hono e rewɓe mawɓe yogaɓe jangguinteɓe bon ɓe mbi vraiment ɓe torriki sanne sanne ihfa e idgamu en e ko nandi e muɗum par ce que sa ƴeewi ɗum a tawan hono hunde ɓi adama hono no hani famminirede ni ɗum du wajibi sona faami hunde ko janngoɓe fa bilti kani famminede e tewto julduɗe muɗum bon so nannama e ley banggal hono ma e nokkuji yogaji eley maharajil huruf wona haqqille o tampan nden no ronkan fey famde ko hani famde ko nden enen du yimɓe modiba heɓe wiye so wajaki hono nokkuji goɗɗiɗɗe foof wiyete janggay sona haala hono ko tarikiji o siraji kañe e gaybuji ko warata ɗi e hono mum kañe ande lugguiɗinɗe goɗɗiɗe e ley andal ɗum haalta yeeso yimɓe so wiye jon andal sa hono manede on ko darata wona fa yimɓe paama nden no tewto fa yimɓe paama ngam Allah o nden o woni joguiɗo gueɗu e ley banggal wajotoɓe ay honno kalɗen joni ayo ko mbiɗa ko ono debbo mawɗo puɗɗo jande mo wawa alhamdu mo wawa gula us so o sinama sona andine kono banggal idgham kañum ikhfa kañum idhar oɗo so aɗa janggin ɗum fof a jangginanmo alhamdu o kañum ema haadija muɗum no janguirte ni tan ko janguintamo ka wiide sona tawi ha o tawi ana sewi de tawi banggal daalino o fooɗire e ko nandi e muɗum wonno kaldata ni woni kanka jande makko ni wonno jangguinirte yere yenni samba ko ayi e joni aɗa hani wiide go'o ha yeefa sappo ay hono ni fayde wala goto miɗen juldatnode e ley banggal on naafilayi ko julte banggal ɗum ɗo ko e ramadana de korka de arani enen ko heewi e yimɓe ɗen fof iwde alamtara kay fa yaade ɓolol bi rabbin nas sunnar nde tan jullete enen ka ɗum ko andude ñande wotere almami amen goto julni kanko omo woowi so omo julna fof fata dowdo to ɓamoyta ayaji ñande wotere jonka fa hono korka o wari e timmude ko julnori min iwde jonka alamtara kay fa yaade ɓura ul bi rabbin nas boro goto an ton koyre boroje waɗi miɗen tilo nangi jungo makko fooɗimo fa yeeso amen o wi hay hannde julnuɗami mi hono andiri mi a yaafa do a kaadimi mo haala français goto hono jullitimi ɗiɗi ay hannde woni ko julɗani hande jul sabu ande ay homen yoni caggal farillaji ɗi ana woodi goɗɗum kasi ko wiyete sunnaji ayo so wiyama sunna fo eɗey hono kamɓe modi baɓe alimi en ɓe ɓe pecci sunna hono usuɗon koɓe ko mbiyata sunna ko e ko hadisankoɓe mbiyata sunna ko o walta allahu akbar ay hadisankoɓe kañum ende ko mbiyata sunna ko kañum e fiqhi koɓe galla on ko jonka sunna muɗum ay jonno so hedde banggal fiqhi ga so wiyama sunna fo ɗoni jonka hono caggal farilla o farilla on mbiɗen so a yoppi ɗum fo dewal Allah ngal gaɗɗa ngal feewani ayo so wiyama sunna na banggal hono mustahabbu fo sunna o so a waɗi ɗum baraji ma ɓeydo nenno so a yoppimo ɗum bonnata hono dewal Allah ngal gaɗɗa ngal a wono wawi heɓɓitore ɗon banggal sujudu qabla kañum e baada ka so tawi jonka ɗum banggal hono farilla fo wajibi sona gadda gattira farilla sona gadda ko kalten joni ko gatten fa kaalen ko ɗum ɗo yo sunnaji noon so tawi ɗi fuu ɗi kiɗɗi baraji o heewa so tawi wonko ñekki hen ɗum bonnata hono dewal Allah maɗa ngal bonta julde nde ka heɓa e baraji kanɗo heɓen ɗon so tawino a waɗi sunna o aya ɗum woni hoɗo hen arande hen fof ko kalɗa nanen ko lodde juuɗe muɗum ɗiɗɗe fa yesso jonka daɗe juuɗe ɗe ɗum ɗo yo sunna nde fuɗɗatande ay caggal muɗum joni ka hono wuƴƴude hunde ko muɗum ko laabi tati ɗum ɗo yo sunna noon caggal muɗum jonka istinshaq ñiiɓade yiyanɗa ɗum ɗo yo sunna kañum istinsar kañum e fiftade o yittade ɗan yalta o ɗum ɗo yo sunna e masude hoore muɗum nde hono wartirgol ngol jaati naɓugol ngol e farilla wartirgol ngol e sunna noon kañum e masude noppi muɗum ɗi a wadde ni ɗum ɗo yo sunna noon e heeɗintinde jiyanɗan so tawi jonka juuɗe an keddi leppude sa waɗi ni aɗa wawi wadde ni te a ɓama jiyan goɗɗa
ka ɓama jiyanɗan kammari fa masa watan ɗum ɗuji sunna noon wa tartibul faraid e jokkodirde farillaji ɗi honno qur'ana o wirini ayo fati puɗɗira koyɗe to caggal mo jokan junnita ngara juuɗe ngara hoore fati gaɗa honon ɗum ɗo ɗo yo sunna noon aya ɗiɗo honɗi kalɗi en joni ɗi ɗiɗo so tawi jonka a waɗiɗi e ley salligi o alhamdulillahi a heeɓi farillaji ɗi a heeɓi sunnaji ɗi jonno e ley muɗum so tawi a yoppi gotel e majji masalan a nangi salligi a tiliki a yeggiti a wuƴƴayi hunuko maɗa ko fa julɗa fa tiliɗa so miccitiɗa julɗe maɗe ka ana selli jonga so tawi salligi o taƴayni aɗa wawi wuƴƴade caggal mo so julde wonde kasi en waɗi fof juulade nden julde tawi salligi ma ana hiɓɓi aya honno so tawi a yeggiti jonka wirtimintinde masugol ngol amma si a naɓi ni caggal a yeggiti wartirde aya ɗum ɗo ɗum a yeehi a juuli so miccitiɗa aya julde maɗe ana selli ka heɓa e baraji kanɗo heɓede ɗon o aya jonno ulama o en no kalni fa joni banggal hono lotugol juuɗe ngol ɗo kañum e wuƴƴade kañum e ñiɓade kañum e ñittade o ɗum ɗo fof fa hono ƴewde yelle jiyanɗa ana woɗina wooɗa eyi sa looti juuɗe ni enne fof so tawi jama ana ɓorwi fof hono oro ana woodi hen fof a matan so tawi jonka ɗan hiisiɗo eɗan wooɗi caggal mum jonka gaɗa ɗan hunuko maɗa ɗum ɗum so tawi joni ka hono kosam ana woodi na eɗan haaɗi na eɗan weeli na eɗan lammi fof ɗum ɗo faam jaati so tawi jiyama ana jogui alhaali muɗum daka muɗum e woɗ so tawi ɗan hiisi ɗo ɗum nde wonde garta jonka e hinere maɗa ni hennudu kasi ƴeewa hennudu so tawi lungol ana woodi hen naadu honno a enan ɓuura honno lati koro ni ɗum ɗo a faami jakaɗan ka ɗan wooɗa so wonko jilli e majja ɗe nokkuye so tawi ɗan hiisi e muɗum fof nde wonde jonka garta e yeeso ngo ɗum saabi so defti figgui ɗe ana gadda ana mbiya hono ɗo anniye o so tawi a ɓami anniye fof a yeggiti anniye o fa e ɗike yeeso ngo fof anda hono wiyete salligi o feewayi ko saabide ɗo ka a yeɓɓata ko ɗum fewi tawi a waɗa e anniye o ɗon nata farillaji ɗum yo wajibi noon jonno anniye o honno kalɗen nane ni ko heewi ana lando anniye o hoto hen o ɓamete hande no galleji ɗi gorri no ñegueyi ɗi gorri ni e mbiya yalla aɗa wawi ɓamde anniye caggal mum naata ñeguere nde aya nanga toon salligi ɗum ɗo hakkude anniye o kañum e golle o so woɗɗodira e tan torɗo fof wala hen bama anniye naata ɗe ñeguere ɗe ayo nanga salligi ma jalta naado a joho fa juula e masalan hono futuro en yalla hoto ɓamata anniye so tawi a yeggiti ɓamde anniye nde mbiyete allahu akbar nde yala anniye mo iwruɗa galle o yalla ana heƴana yalla heƴata ay ɗum ɗo fof yimɓe an lamɗo fuu ma dama anni o kañum ittuma toon fa garɗa fa jottiɗa wala ko wadduma sona kammere majjum aya wakkati nattande on sanga tan so tawi on jeggitiɗɗa ɗum ɗo torra wala hen so tawi ɗum woɗɗodira so tawi zamanu o woɗɗodira ka so zamanu o woɗɗodiri fof torra ana woodi woɗɗodira e banggal fof ten joni woɗɗira e banggal aada mbiya gaɗa hen minitaji tawi ko saabi de defte ɗe ɓe gatta ɗin ɗe montre ngaji ngal sa wi ni e aada ayo minute ɗiɗɗan minute tati o ɗum ɓe ngala hen ka an ƴewata a ɓami fa a naati misidde a yeggite ka a juulo fi fa a naati ri en tan so zamanu ana juuti fo anda julle maɗe e feewayi ka lahdari ka ana wadda ana wiya charɗi anniya o tawi ana omo horgodiri haɓirango haɓinorogo aya ɗum e banggal hono jeetagol fa woɗa ene ko kalɗen ɗo joni ko ɗum banggal hono mustahabuji ɗum woni jonga hono naɗɗo sunnaji banggal hono mustahabuji ɗi jokkinte min tawi traitement o aɗa wawi timmuɗo hannde na ero yettike a heƴƴi seeɗa ayo so yaa mustahabu fof ɓe mbi ɗum woni manama fiilu nabi sallllahu alayhi wa sallam limma yutaqarrabu bihi ila llahi taala duna dalil ni yadullu alal wujubi ay ɗon manama mustahabu yewga e banggal taalifaji so ya mustahabu fof hono ko annabi sallallah alih w sallam o waɗi hunde nde hunde ane tindina hono ko waɗi ko jiɗɗo ko ɓatto Allah dewal Allah no kan o yemira e jama o ayo honno wala ko hollata banggal hadisa goɗɗo na qur'ana hollata hono hunde yo wajibi noon yogaɓe mustahabu kañum e sunna fof jaadina fof goto ko wona farilla fof ko heddi ko fof yo sunna ɗon yo mustahabu e ko nandi nen ɗum ɗo ana woodi e ley salli ko wiyete banggal mustahabu arande hen fof wi ala buqatam ɗahira nde nanggata salligi nde tawi nokku ana laaɓi ɗum wonɗa
nen no daima yimɓe an landoyla aɗa wawi nangude salligue e ley ñeguere na hon nokkuye ɗe gordi hannde aya kala ko tawa ko moƴƴinana banggal fa hono banggal bawle en e duccari en fof so tawi heɓama fof foti nanga toon salligue fe so tawi nokku an laaɓi tal wala ko ɗum waɗira sona banggal lootagol e kañum e duccari e ko nandi e muɗum ƴeewa ɗo tawete jonka nokku laaɓuɗo ko waɗira ha kammere banggal soɗɗo ayo jonno so a nangi toon sallima ko an sin e arande hen fof o wi nokku tawi an laaɓi tawi omo fewti qibla fulnagi o wiye bisimillahi ni o fuɗɗata nde aya hon noon bisimillahi o so tawi banggal wona ñeguere noon so tawi ɗo ñeguere fof gila nde o natta nde nden wiyete bisimillahi aya honno wa taqlilul maayi kañum e fanɗinni jiyam fe so tawi ɗum maayon aɗa wawi soppinade banggue maayo nanga salli ka jiyan ko ɓamata fa gaɗa e terɗe maɗa ko tawi jiyan ɗan heewa fanɗinaɗa mbaɗa kebbinaɗa aya hon noon wa taqdimul aada al yumna e kala ɗo waɗi ɗo tawete hen banggal ñaamo kañum e nano fof arroɗa ñaamo arroɗa jungo ñaamo kañum e koyngal ñaama aya hon noon kay e masala goɗɗo kasi o ana wawi honno zamanu o wonɗo ƴebbi ɗum ɗoni ɓamde hono kakol ngol waɗa banggue ñaamo so tawi ɗo hono feere en na tasa e ko nandi e muɗum aya ɗum ɗo gaƴƴira hono noon kettira banggue ñaamo to won to ɓurɗa wawde jonka hono ñettuɗa aya kañum e albadu bi muqaddamil aada e kalɗo lotta fof arroɗa hono jonka hono yeeso muɗum ɗo so tawi junggo lotta fof puɗɗiraɗo nabbina yaade so tawi horde ɗum ɗo puɗɗiraɗo henne naɓa yaade nenno juɗɗe so aɗa lotade foti puɗɗira hakkude naɗo foti puɗɗira faga en ɗum koye bi muqaddamil aada wal ghasla as-salisa asaniya was-salisa lootande ɗiɗo ɓerde nde kañum e tata ɓerde nde fof fof ko yiɗa noon so tawi arande nde so tawi ndi huuɓi tan ndi humni nokku o ɗiɗo ɓerde kañum tata ɓerde fof ko yiɗa noon kañum e jokkodirde hono sunnaji ɗi no hani jokkodirede sunnaji ɗi ɗo woni sunna arandejo arroɗama jokkira ha jonka wuƴƴagol kañum e ñiiɓagol kañum e ñittagol fadi puɗɗira jonka ñiiɓade kañum e ñittade so jokkina hen wuƴƴade so jokkina hen aya lotogol juuɗe aya ɗum ɗo ɗum sunna fa joni o yiwa tartibu ha ma al fara'idi aya honnoon fa joni kañum e jokkodirde sunna ay ɗi kañum e farillaji ɗi honno nanguirten ni aya kañum e banggal hono soccade oɗo ɗum ɗo fo yo sunnaji manam sahabuji aya jonka soccagol ngol aɗa yeewa e defte ana tekkina ɗum sanne fa mbi annabi sallllahu alih w sallam kanko o wi sonani omo waññina ɗum omo huuli tampinde banggal hono tomontare nde fof o yamiranɗe banggal hono soccagol ngol eɓe nangata salligina hono julde fof tawe eɓe cocco ya nden honno kalden joni ɗum woni hono mustahabuji manama ko yiɗa e salligi neno waɗi e hadisa fa joni hadisa kanko annabi sallllahu alih w sallam o imami muslimi yatawadda fa yuhsin alwudu'a summa yaqulu ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu illa futihat lahu abwabu aljanna as-samaniya yadkhulu min ayyiha sha o wi kala neɗɗo fof manama nanguɗo salligi fa wooɗi omo andi farillaji omo andi sunnaji o andi musahabuji ɗi e goɗɗum kasi ko garten fa kaalen ko omo andi e ley majjo o nangi fa wooɗi aya caggal mum o jangi o wi ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu o jangi oɗo zikru o wi hon dambude ali jenne ɗe ye jetti noon no omo udditene dambude ali jenne ɗe dambugal ngal o yiɗi fof ngal o narata ali jenne ko saabide kammare golle makko lobbo mo o golli o jonka so tiligi salligi o tiligi salligi na fam san ustad mbimi joni hono no kalduɗa ni banggal lotanɗe ɗiɗi goɗɗe ɗe yo mustahab bono aya nden so tawi jomum looti tati ɗe fuu ne laaɓaale joka jomum terɗe mum ɗe an tunnina terɗe ɗe wona terɗe ɗe ndiyam yawi heccinɗinde sanne joka looti tati ɗe fuu huuɓayi ay yalla hono jomum watta kasin so tawi huuɓali ni ɗum ko heɓa e farilla o fa joni so tawi huuɓayi o wajibi o loota ɗum ka nde o looti joni hono huuɓinde fe so tawi nayi ɓerde no nde woni farillade ɗe to ka fof jatatake joni noon tati ɗe fof looti o looti huuɓi o waɗi arandere kañum ɗiɗa ɓerde kañum e tata ɓerde huuɓi
ka caggal muɗum o ɓeydi hen wonde kasi wonde kasi nde ko saabi so o ɓeydi so tawi jonka o ɓeydirɗe hen ko o tuundi ana woodi e muɗum tuundi laaɓani ɗum saabi so ɓeydi hen yalla jonka terɗe ana laaɓa torra wala hen jonno so tawi o ɓeydirɗo kayru ene jeeya hen e dewal Allah ne jeyna nde woni haɗani aya fati o ƴeɓɓo hono haqqe mbiyata o aya naam ene joni so tawi wakkatu ana heddi fo e gaɗa hen banggal bañaɗi ɗi darnen ɗo ayo jawni eno bañaɗi e salligi o wi arande hen fo ala buggo atun najisa nokku coɓuɗo nanga salligi de tawi ɗo nanguɗa ɗo nokku coɓuɗo aɗa jogui nokku goɗɗo ɗo nanga ko wona ɗon nenno sa waɗi ɗum fof manama a waɗi ko waña mana muɗum hono salligi o ka selli sabi ele banggal salligi o ka selli salligi o selli ka sa a yoppiri kammere ana waña o a heɓa hen baraji aya wa iksarol ma e kañum e hebbinde jeeya e dow terɗe muɗum ɓama jiyanɗan jorta e terɗe maɗe e juuɗɗe kañum e yeeso ngo fa heewa ɗum ɗo ana waña wala kalamu bi gayri zicrillah kañum e tawi aɗa nanga salligi honno ɗo ara gaajo ɗe woɓɓe kasen ɗum ɗo wi ɗum ɗo ana waña wa ziyada ala al-ghaslati salasa aya honno ɓeydude e hon lotade tati ɗe no kalɗen joni fati jomum ƴeɓɓo hono haqqe mo sari e wi o wa alal masi kañum so tawi a masi mbiya ɓeeɗon hen masa kasi ɗum ɗo dufa joni ana waña masugol nde wotere tan masugol ngol waɗiraka fa tawi hoore nde fof leppa na fa tawi noppi ɗi fof ana leppa ko waɗira tan gaɗira ni en tan gaɗira timmiɗo haaji fati fees tawi jon a cikkitiɗo yalla ko masɗa ko yalla oɗo banggue heeɓina heeɓayi fees tawi hono ɗum fof fati pillitɗa hen aya wal badu bil mu'akh aya kañum e fuɗɗirde jonga so tawi a lootowo terɗe ma ɗe banggal salligi fof fuɗɗira fa hono ga en aya jonka ngabbina yaade ni en ɗo ɗo wi ana waña naadu hono so tawi a maso hoore maɗa fuɗɗira oɗo banggue naɓira ogam banggue wuɗɗo ana waña honno wa kashful awra tawi aɗa nanga salligi tawi kadugal wala e maɗa aya ɗum ɗo ɗo wi fa joni ana waña so tawi aɗa nanga salligi fof tawi aɗa suuri tawi aɗa ɓorni kaddude aya honno wa masuhu ragaba e masude daande muɗum aya ɗo enne joni ka tawi a masini hoore nde caggal mo gaɗa ni ɓeyda hen daande na gaɗa fa ga enne o ɗum ɗo eɗen madhab mali ko ana waña aya honnoon wa kasratu ziyada ala mahallil fardi kañum en nokku hono jonka banggal farilla o ɗo wiya kaɗa ɗo an ka ƴeɓɓike a waɗi fa ga en ayo nenno ɗo en marafiqu wiya ɗo ni kaɗa hande ka fati ƴeɓɓi gadda fa balawal ga aya honɗo camal ɗo aya jaati naadi jonka hono koyɗe ɗe a yeɓɓi ka joni ka banggal korɗe a yeehi jonka fa hayde jonka fa en ayo fa mbiya fa buuse en ayo ɗum ɗo kammari wiyama joni ka hono salligi o kañum woni ko hollata ko sendata jama o ñande dargal ɗumotare Muhammad sallallahu alih w sallam eɓe gara ayo wurran mo hajjalina eɓe gara eɓe jalbi ko saabide kammari hono batte salligi o kammari majjum fati mbiya a junnan fa ƴeɓɓi aya honno kañum e yoppude sunna ele sunna ayo salligi ɗi kammari aɗa andi ɗum bonnata tan nenno joppa sunna muroɗa joppa aya ɗum ɗo ɗum fa joni o wi ana waña aya ko jiɗɗen joka ɓeydude e oɗo nokku tan banggal ko o wi hono haalde eɗe banggal salligina hono masalan hen jonka ele ñeguere ayo ele ñeguere to ɗo ana waña haala gokka haale to aya ko ɓuuri fof banggal no téléphone ngaji ɗi gurri hannde ni aya neɗɗo so tawi aɗa andi téléphone ma o hono soneri ko woodi hen ko yo la ilaha illallah muhammadou rasulullah na ɗo hono yogaɓe alhamdu woni ko woni soneri muɗum jande qouran jomuɗo tinno jerto naddude téléphone on ñeguere wale ñeguere so tawi o sela e naddude tan fof manama da hen noddude omo ɗum laata jonka qouran o janggue nokku coɓɓi aya ɗo jomon haade jertade ay ɗum ɗo wonna darsu meɗe ani alfaham famama sanne oustad sabi e ley honno téléphone en worrini wiyata goɗɗum ka hono kamili gonɗo e ley téléphone kamiliji qur'ana won ley hen hono joka so neɗɗo ana ɓama téléphone darde hono ɓamɗo kamili en ɗum wala e muɗum ay téléphone aji ɗi no gorrini kanji hono sifa jandi o ko jetirti ko hani tan hono jonga banggal écran o no ɗo worrini foti tawi qur'ana o kañum woni gaddowo foti fawa dowga ay ko heddi ko onno o worrini o sifa jandi kama ko siforte sa naddi e makko ley ñeguere jandi won ko nadduɗa kañum e kamile o ana serti
ay ɗum saabi yoga e modiwaɓe mbi so tawi hono téléphone o wono worri so wiyama ɗum ɗo fati nadda e muɗum ñeguere kammari hono qur'an ana saabi li makko a somi toon fof wiyete an e hoore ma hana nadde ñeguere sibi a ɗum qur'an li won li hoore maɗa nden ayyo nen ɗum ɗo ta chadduno goɗɗo wala ayyo nen no on no sifa jendini on o siforte fati gaɗa ga dogga tan fati gaɗa écran o fat tawi qur'an o ko woni dewtere ko wiyata to leymu ayna gaɗa ɗum ay ɗum tan ustad joni o kolli wakkati men o timmi darde hono minta ɗiɗi tan ɓe kolli heddani en yaati joka banggal en kaali e banggal sallige farillaji muɗum e sunnaji muɗum e mustahabbuji muɗum e bañaɗi muɗum fuu en kaali e ley hen nden no kala alsilame paamo fo faami no hani jogitirade sallige ni ka ko wajibi e dow jomum en arande yo andude farillaji par ce que ɗum du so waɗi ni joni an wawi hewra yogaɓe no ɗum worrini ka farillaji ɗi jomum han tinnade yallan ɗaata e muɗum so farillaji ɗi ɗaati tabiti e hakkille mum fof heeɓi moƴƴere mawde caggal mum an wawi tewtude banggal sunnaji ɗi ɗum no wawra foti buukoyo so ɗum tampina ɗum somi yogaɓe joni ronkan sendude farilla e sunna e mustahabu ɗum fof ɗum jiɓortoto eyyo tan andana ɗum hunde yo hunde tinde no fewi jande nde yo hunde tinde no yimɓe yogaɓe ñande ana jala yimɓeje men kanake ɓe mbi o wari fo o jangga alfatiha o fuɗɗi bisimillahi irrahmani irrahim o jokkini hen maliki yawmiddin jiiɗen yimɓe hewɓe kasin ana gaɗamo défend ana kalana mbiya foti waɗire hono ni joka yiɓɓe jingande hono ni e sabi neɗɗo hono ko wajibi e makko tewtu ɗannude ɗum sanne sanne faddema yaade e nokkuje goɗɗe ɗe ɗe ñaago Allah subhanahu wa taala to ɗo Allah hawrindi e ŋeñal e dennegal wajuji men fof yo Allah waɗa ɗum ko nafata banggal arsilame en joni addu on to en oustad wakkati men o timmi e ba fari men du'a tan goɗɗi an jokka warde inchallah banggal bonnoji ɗi e goɗɗi kese ana goodi hen kañe kanake mo mbiɗa o du woɓɓe kese mbi ɓe taccu hunde nde ɗum won yiɓi wi ko bisimillahi irrahmani irrahim ko alhamdu o wiyama o janggi woɓɓe kese mbi hono konne en makko gañi en tacci aya يا الله مجي هذا من الآخر الفاتحة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين